jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe darab Aya Opini TV en garti e katande jomiraɗo subakande ngam yettinan don ko sifa e kelegaden e jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi tine sappo tati lewru octobre hitande junnaji ɗiɗi e nogas joyi ko sifa e kelegaden e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande L'As quotidien holno mbaɗiri e gardi natal mabɓe kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti ko e Bougane Gueye Dany gartiro kanɗon lande wiyeteko Gomsa Bopp kanko Bougane Gueye Dany noon o holliti wonande kay ma o porte plainte o mo ganduɗa kam woni hoorejo jagorde Ousmane Sonko ɗum ko caggal nde wonno annoncé wonande kay ko ina tolni e milliard uji jeetati jaltinama ko yowiti e ɓen ɓe ganduɗa kay lorinoma rawane e diƴƴe ɗe toon to falde e Bakel hono no wiiri e janede ko waɗa ɗum ko kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti e homo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ɓe ganduɗa kay kañumen goni avocat ji mumen hanki kuccitino e jandiyankoɓe cengi mo ganduɗa kam woni Farba Ngom hono no wiiri e jande ɓe kollitande ɓen ɓe ganduɗa kañumen hojjiti keɗantoɓe Farba Ngom nen laɓɓina on mo ganduɗa kay ko kam woni client mabɓe hono no windi e janede ko waɗa ɗum ko kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti alhaali e femi ɓe kolliti tande wonande kay o mo ganduɗa kañum woni Cheikh Diba jagorɗo kalfinade ko yewti e faggudu kam e boñ leydi Sénégal oɗo saaha kay omona takla woni tan omona takla ɓe ganduɗa kañumen goni wiyeteɓe modis nder ɗon gollorde hono no wiiri e jande ganduɗa kay ko kam woni e jande wiyetende jande L'As quotidien jande point actu kañum ko hen arti ɓe mbitande ko modis kay waɗi dévoilé woni tan yini ɗum yowiti alhaali e leydi Sénégal ɓe mbi oɗo saaha kay Sénégal woni ko 5e sous-sol hono no wiiri e janede ko waɗa ɗum ko kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti mo ganduɗa kam woni Bougane Gueye Dany gartiri kanɗon lande wiyete ko Gomsa Bopp caggal nde o haɓri wonde kay mo o porte plainte o mo ganduɗa kam woni hoore jagorɗo Ousmane Sonko hono no wiiri e janede ko waɗa ɗum ko kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti e o mo ganduɗa kam woni cuddiɗo hoorejo leydi ndi première dame woni Absa Faye e nden ɗon darde nde dari ngam haɓade ko yowiti e on ɗon rafi biyeteɗo cancer du sein janede arti hen jande Sud Quotidien kañum arti ko alhaali caɗele ɗinɗon landaji dawrugol tawte doyte nder leydi ndi hono no wiiri janede kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe kollitande oɗo saaha joni ɓe ganduɗa kañumen woni e leader aji e ɗinɗon landaji politique hande ko kañumen ɓuuri hewde doole wonde kay ɗinɗon landaji sababude muɗum noon ɓe kolliti wonde kay ko intérêt mabɓe koye mabɓe ɓe gardini wonande kay intérêt parti o ko ɗum jeeyi sababu parti ji ɗi oɗo saaha joni ina gondi e caɗele hono no wiiri e jande arti e on ɗon rafi mo ganduɗa kay wiyete ko la vallée du Rift mo ganduɗa kay nene jokki yoɓade pittali nder leydi ndi ɓe kolliti noon ko ina tolni e 19 kawri e leƴal wonande kay on ɗon rafi ko waɗa ɗum ko kam musidɓe men jandiyankoɓe garti hen ha joni ɓe kolliti ko ina tolni e 450 en jiiɗiɗo ina gondi e on ɗon rafi jande nde arti alhaali modis mo ganduɗa kay ɓayini ko yowiti alhaali gonka leydi Sénégal to banggue faggudu muɗum hono no jande nde waɗiri jande L'Évidence ko hen arti ɓe mbitande ko mo ganduɗa kam woni Bougane Gueye Dany nena arta e on ɗon scandale ko yowiti e 8 milliards ɗi ganduɗa kay yaltinanoma fewde toon to Bakel ɓe kolliti noon wonde on ɗon gardiɗo kanɗon lande wiyete ko Gomsa Bopp kanko mo ganduɗa kañum woni Bougane Gueye Dany wonde kay o haɓri wonande mo waɗi plainte fewde o mo ganduɗa kam woni Ousmane Sonko yoga e jagorɗo muɗum hono no jande wiiri jande nde arti ha joni alhaali o mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ɓe kollititi wonande kay ɓe ganduɗa kañum woni hojji keɗantoɓe mo kañum garti ƴetti alhaali o foof pawi ɗum e dow ɓe ganduɗa kañumen goni sentif kam e parquet o hono no wiiri jande nde maître Doudou Ndoye o wi ko adi kaɗa nangga neɗɗo poɗɗa kay ko ƴewde preuve aji ɗi ha para puɗɗa nangu ɗum ko wona kay e jaggude neɗɗo ha para ene yiilo preuve aji hono no wiiri e jande ganduɗa kay ko kam woni jande wiyetende jande L'Évidence jande L'Informé kañum arti ko yowiti alhaali on ɗon rafi mo ganduɗa kay kañum woni la vallée du Rift hono no ɓe mbiri kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti ɓe mbi ko ina tolni e 19 kawri
lajal wonande kay on ɗon rafi ɓe kolliti ɗon ko ina tolni temedere e capanɗe nayo e jeeɗiɗo kañumen mbaɗama confirmé wonande kay ene gondi on ɗon rafi hono wiiri e jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde l'informé kono ɗum ko kam musidmen jeyɗenkoɓe garti ala haali mo ganduɗa kañum woni Mamadou Ngom ɓiɗo lollirɗo Farba Ngom hono ɓe mbaɗiri e gardidi natal mum jayde La Tribune kañum arti koye ɗin ɗon 8 milliards ɗi ganduɗa kay woni e wiyanoma yaltinama rawane fewde e ɓe ɓe ganduɗa kañum goni boniraɓe ko yewti e diƴƴe ɗe toon to falde e Bakel hono wiiri jayde kollitinde ɗum ɗon ko ɗum scandale boy on saha noon jande wi o mo ganduɗa kam woni maire commune mo Baalu kañum kay yalti ngam laɓɓitinde wonande kay ɗum ɗon ko haala tan wonande kay hay batte ɓe jiyani hono no wiiri e jayde ganduɗa kay ko kam woni jande wiyetede e jayde La Tribune jayde coftal ɓalli nde jayde Rewmi Quotidien kañum arti koye ngal ɗon pottal jogorgal wadde toon to stade maître Abdoulaye Wade janggo hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie ko yewti e aftodiral coupe du monde 2026 potital cakkitigal ngal ko yewti yo noon 10e journée ɓe kolliti kay wonande nanodiral waɗi hakkude fédération sénégalaise de football kam e SOSIP hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum ɓe kolliti kadi wonande kay ɓe ɓe ganduɗa kañum woni sukaɓe leydi Sénégal naɓe to duuɓi men ɓuurani duuɓi sappo e jeeɗiɗi ko yewti on ɗon tournoi l'UFOA A ko Sénégal waɗi qualifié e dawal demi-finale hono no wiiri e jayde nde point actu sport kañum marti ko e ko yewti e gonka keppu gendijo mo leydi Sénégal ha tengti noon e on ɗon défense ɓe kolliti kay wonande Kalidou Koulibaly kam e Moussa Niakhaté oɗo saaha kay eɗen mbawi wiide ko père mo ganduɗa kay ko père Patam Lamidio Cembulu to banggue défense ɓe kolliti e oɗo saaha kay pour ɓe ƴetta bi woni tan pour Sénégal marqué on ɗon père ko hunde sattude hono no wiiri e jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde point actu sport jayde Tribune Sport kañum arti ko e ko yewti e ɗaftodiral on coupe du monde 2026 ɓe kolliti kay oɗo saaha joni ko ina tolni e tikkeji tati ko ɗum woni ko heddi e Sénégal Cap Vert kam e leydi Côte d'Ivoire ɗiɗo leyɗele tati moni hen kala nena woni e pole opposition ngam wawa wadde qualifié woni tan nena ɓeyto ɓattude yaade ɗum ko yewti e on ɗon coupe du monde mo ganduɗa kay ene jogoy wadde toon to dewlaji dontuɗi Amérique hono no wiiri jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde Tribune Sport jayde Le Record Quotidien kañum arti ko e ko yewti e ngal ɗon pottal ngal ganduɗa kay ko janggo foti wonde so Allah lamɗo jaaɓi hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie e wiide mabɓe kay oɗo saaha joni mbaɗoɗe teddugal leydi Sénégal nena pari ko yewti e ngal ɗon pottal kono ɗum ko ɓe garti e o mo ganduɗa kañum woni mo ganduɗa kañum woni Crépin ɓe garti ko wona ɗum ko kam musidmen jeyankoɓe garti e Ismaïla Jacobs e o mo ganduɗa kañum woni Edouard Mendy ɓe ganduɗa kay so renaki jogorani e tawerede ngal ɗo pottal hono no wiiri jayde nde kono noon kadi ɓe garti e konnguli o mo ganduɗa kañum woni Edouard Mendy o wi ko derby heddoto tan ko won ɗum ɗo wonde muɗum derby hono no wiiri e jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde Record Quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe laaroɓe a yawo Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno robinelade ko sifa kele gadane yoga e jayndeji leydi Sénégal haade meɗen robinde jayndeji wonata ko janggo so ko geno haaji ɗo e nden min ɓen jokke ɗoftade kamɓe rewinade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.